Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, mangi ziar ñep bandiraɓe. Ko watta leydi men to ko ino metti kam ha mi andani holko sa mbawmi haalde e faade e ɗeɗo gueɗe. Mi andani holto puɗɗoranmi, holto jofnirami, mi hori andude. Vraiment ino hawni mais ɗum min betani kam ɓay so on ƴeewi vidéo ji am ɗi depuis mi fuɗɗi haalde toujours ko ɗum wonno haala am to leydi men ndi wattiro moƴƴani. Ɗum ɗo kam mi haalin ko ɓuri laaɓe wuluure, mais manam ko jolfuɓe ɓe mbira ko fukkidi gas fukkidi suul, manam kanɗo ngay ka hemporako. Yimɓe sappo asoɓe e sappo uboɓe ɓeɗon gasi kala ɓe a ngubba e jaata. Bandiraɓe, min mi sikkuno sénégalais kono noon min ana andi min toujours ko si yimɓe ɓe mbatti ga min mi wattira ga. ɓay toujours mi yiyanno yimɓe ɓe ko woni changement ko yimɓe ɓe mbiha changement ko min mi yiyani ɗum. Changement yimɓe ɓe kalta o min mi yiyani ɗum Afrique. Min e bange am ko ma change mentalité ji min enen africain. So on ƴeewi aduna o fof leƴƴi ɗi piiw mbaɗi évolué ha heddi enen africain ɓe. Enen en mbatta évolué. Holko addi ɗum? Mentalité ji men ɗi changerako. Joni ɗiɗo image ji jiihen ɗi ko ɗum woni manifestation ji ɓe ko holko metti ɓe. A anda ha hoko metti ume. Min e jiyanɗe am ɗe e ɗiɗo image ji jimi ko waɗa Sénégal ko watte nin ko bandiraɓe. Min mi sikku ɓe ko ɓe ñalaɓe walla min ko ton naɓirmi haaju hoko yimɓe tampuɓe yimɓe ñalaɓe. Kono wana wondema hoɓe e jiɗi goɗɗum walla ɓe e jiɗi yo leydi men ndi ɓanto. Boɗo sikki taw ko aɗa yiɗi leydi ma ndi ɓanto wana ngal ɗo jaɓɓata. Keɓgol na fori mettu Afrique ni, heɓde na fori mettu Afrique ni, jolfuɓe mbita tekki. Jaha ha keɓa mbawa wadde galle, woɓɓe ngara nucca ɗum, mbawa sodde oto, woɓɓe cunna ɗum, mbawa udidde magasin ji, woɓɓe ngara ƴeftata bagaseji. Ƴeewe ɗiɗo image yimɓe yahoɓe osanji e nucca osanji ƴefta toon maaro en bandiraɓe ko ñalaɓe. Te so on ƴeewi han fi ɗum gasa ɓay yo en kaltidiran gonga, a wawa jogade ɓiɓɓe sappo ɓiɓɓe noga mbawa ɓen fo jogade. Ɗum ɗo ɗum wawa won ɓay ɓe ko kolliri ɗo ko ɓe ko yimɓe ñalaɓe ko yimɓe tampuɓe. Nde neɗɗo miijoto yaha wadde ɗeɗo gueɗe puyɗe, an ala ko jaaɗa wujjoyde sénégalais na mani ko wano ɗum ɗo ɓe mbujja e magasin ji affaire portable e min mi yii woɓɓe dodda hay e batiraji e hono yite batiraji otoji bandiraɓe. Ɗum ɗo ino hersini ɓeɗo yimɓe holko jiɗi ko ɗum ɗo jiɗan ɗon Sénégal ko ni leydi waɗirta évolué. Oɗo mentalité e ngal ɗo jaɓɓal ko ni leydi waɗirta évolué, wona ɗum watta leydi de saroja.
enen tan ɓaleɓe africain ɓe neɗɗo haɓɓito wurda okorede ɗum ko e men tan heddi ɗum wawata wur a wawa ɗum wur e dow okorede ligge tan gokkatama goɗɗum liggade tan okkatama goɗɗum tan ko wana on mentalité change enen afrique e mbawaya kala ko neɗɗo o eroyi ko mbo acca bandiraɓe ɗum ɗo oɗo image bon ko e hersini haalde ni mi anda fo holko yimɓe sénégal jiɗi ɗum min mi hori ɗum hande kadi andude vraiment ɗum noon yo jaam ñallu en